assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe diine e gande kese, on calminama e kuuɓal. Yo jaam Allah e kisal woni wonde dendagal wondiɓe no gonirɗon foof. Yo e tigui rigui hande yewtere meɗen yahata ko faati e dendagal ɗeɗo kulle e biyete dinosor, o holi saaha mboɗe peeñi e holi saaha mboɗe majji e jubben hen neɗɗo ne ko yiita holi saaha mbo feeñi e holi saaha gandanɗa hoorema gonaɗo joni e tigui rigui e ko kornimo ponɗe wadde hannde kono Thierno Diallo Ousmane ina namdinoɗo namdal ngal e kadi kaalen hen wona o famoro hen namdal makko jaborama nder hen e kadi ko foof bandiraɓe en calmini dendagal dente men dente WhatsApp wittu diine ma tati wittu diine ma ɗiɗi e wittu gandal fedde ɓamtare seyen aynaɓe leñol e gardugol ba Adama Dorel e fedde men fedde pellital e gardugol ba Amadou Bara e dental diine l'islam ferlo e gardugol Amir Yahya Kane e dendagal wonɓe dente men WhatsApp fof hay goten goppani en beltiniɓe fof e tigui rigui e yewtere men ɗo hande ko mbiɗen ko dinosor woni ɗeɗo kulle mawɗe juutɗe sanne no feewi, kadi towɗe sanne no feewi, baɗɗe qualité ji kewɗi baaɗi hono qualité ji goɗɗi. Hande guila sa wi fondu tan e dutal e ndaw ha yettanima rawandu ladde e ganduɗa hoorema e wojere e ngeloba e ñiiwa e no mbadini e ñuuñu e dendagal kala ko woodi hono kulle ɗe ganduɗen hande ɗo e aduna ɗeɗo ɗe meeɗi wodde. Kono noon on période mboɗe gonno e ɗeɗo kulle e hande ɗe nandani kulle hande ɗe. Yo ina yiite hen mbadiji ɗeɓɗi nandude ɗen ɗon kulle hande kulle aduna he ɗen ɗon e kono noon e ina ɗeɓi setoɗa noon nden mawnugol ngol no ɓuuri mawnugol hande ngol. Yo nden kadi abondance woni gandanɗa hoorema kewendi ñamdu e yardu e nden ɓuuri hewde e liberté nden ɓurno hewde e ɗum no addana hunde bewde e mawnude e yajde e wannoon ko weeli fof no waɗa ɗum, ne wawi dogde to yiiɗi fof yaaha, no wawi yirlade to yiiɗi fof, no wawi ñamde kala ko yiiɗi ne heeɓa e ha o ñalawma hande o enen yimɓeɓe kulle ɗe kala dañɗo on ɗon liberté ina haasi ɓuura mawnude e woɗɓe ɓe gandanɗa hoorema e ɓe dañani on liberté ɓe. Yo e tigui rigui ɗeɗo kulle mbiɗen biyeteɗe dinosor e nde ɗe goodi nde e ko yiita e sahaji ɓennuɗi ɓoyɗi no ɗi mayirno ɗi ubbi ɗi natti wodde hande e ɗum noon ko datation ngaji ko wiyete radio carbone 14 datation radio carbone 14 koko wayno so hunde mayiɗo ngal ɗo ƴiyal ƴeewe ɓoyendi maggal e puuneki maggal e carbone waɗo déposé e maggal o ƴeewe dendagal e hunde nde ko tawi ɗum hayre walla ko ɗum nandi hen walla ko ɗum ko wawi wonde foof, so tawi no ƴeewe waɗe datation ƴeewe wonde ɗum ɗo e holno woni ɗo walla ɗum ɗo holnde woodi ɗo e yo donc ni woni machine o haalanma ɗum ɗon e kadi ko ɓuuri hen hewde ko e marge de erreur o ko seeɗa e ina ɓurta seeɗa walla manque seeɗa kadi ne fota yo ko fotata hen ko ɓuuri hewde ko laaɓa ko anda ko woni ko calcula ko. Yo tigui rigui mbiyen ɗeɗo kulle e biyeteɗe dinosor e ɗe peeñi kono yaha 250 millions d'années e duuɓi million ngaji ɗiɗi e temedde duuɓi million ngaji ɗiɗi e temedde joyyi e capanɗe joyyi millions d'années. Yo donc ɗeɗo kulle ko nden ɗe peeñno kono holno ɗe majji ko e duuɓi capanɗe jeegom e joyyi million ko ɓenni joni woni 66 millions woni gandanɗa hoorema 66 millions capanɗe jeegom million hitande ko ɗe puɗɗi majjude e ɗeɗo kulle biyeteɗe dinosor e neɗɗo noon e carbone 14 ko datation gandanɗa hoorema oɗo homo habilis woni neɗɗo premiére mo gandanɗa hoorema oɗo wiyete ko homo habilis firti ɗum e ɗemgal latin walla grec ko gorko liggotoɗo on kañum nguurndam fof ko ñamde wonno ñamde tan sonngude ñamde wonno on ɗon neɗɗo woni on ɗon jibinɗo nden on ɗon gonɗon aduna nden e on ɗon ça remonte à 2 millions d'années woni million ngaji ɗiɗi années donc firti ko ɗum ɓoyani no fewi par rapport au dinosaure. Donc dinosaure en peeñi saaha mésozoïque nden ko ɗum wodno ko ɗen ɗon kulle tan godno nden neɗɗo wooda hen neɗɗo yiyaka neɗɗo tagaka. Yo woni ko yiita ko kalten ko banggue science noon wooda wasɓe nawrude ɗum e banggue yiddeji muɗumen gona wiide ne gadda hen jiyande muɗumen e ɗe ngala ɗon place e woni jiyande wonta yiyande ala place so tawi science no haale. Donc ɗum ɗon joom janggal ɗum tan jaɓa ɗum gonɗina walla wasa gonɗina wasa ɗum janggude yo donc ni woni mbiɗen ɗeɗo kulle biyeteɗe dinosaure e ɗe peeñi il y a 66 millions d'années duuɓi capanɗe jeegom e jeegom millions années ɗe majji kono noon ɗe peeñi kono abboye
250 millions d'années yo ngana temedde 50 millions d'années ko di peñno e ko de majji ko e kanje de do kulle biete dinosaure en e holko majjini de e gandanɗa hoorema ko catastrophe ummiɗo dow woni ko mbiyeten koode cirtoje ko e koode cirtoje e ɗeɗe jiyeten no cirta ɗo ina jana e dow aduna he wiye wonde hoodere sirti ko e ɗum ko konngol jamanuji liƴƴi aduna ɗi fof gila e tubakoɓe ha yetti en yeeji e d' amérique ha en yeeji endo ha jottoɗa gandanɗa moyen orient fof civilisation ngaji gadiɗe e aduna ɗi fof ha yettanima afrique e ɗo to gonɗen e leyɗe meɗen ɗeɗo enen fof mbiyeten ko hoodere sirtore kamɓe fof noɓe mbiyata français wiya ɗum étoile filante voilà donc firti ko hoodere sirtore kono noon hoodere sirtata woni hoodere sirtata ko hoodere ko nangue ngeɗo nangue men ngue e hono majje koode coynoɗen goɗɗuɗe goɗɗe ɗe wo nangue men ngue eɗe ɓuura ɗumen mawnude laabi temedde capanɗe million ngaji ujunnaji nangue men kam woni ko neɗɗo ɓuuri mawnude kadi kono noon nangue men ngeɗo ina ɓuuri aduna men ngo mawnude laabi temedere e jeenayyi imaginez vous miijo ɗe nangue men ngue ina ɓuuri aduna men ngo mawnude laabi ujunere ganno laabi temedere e jeenayyi joni noon so hunde ɓuurima hunde mawnude laabi temedere e jeenayyi so yane muɗum ɗum seede wodani sako wiye hoodere sirtore sa nani hoodere sirtore neɗɗo yi ɗum ne yaha kono noon so tawi ko nangue yane men firti ko ala seede sako mbiyen hoodere sirtore donc seede wawa wodde donc firti ko sirtata ko wona koode ko kaaƴe no goodi nana jiro e weeyo he surtout ko wayno hakkude mars e so mbiyata jupiter onon ɗangne ndeɗo mawde géant gazeuse wiyeteno jupiter hakkude muɗum e mars no woodi nokku goto nan ɗon wiyete ko ceinture de Kuiper kaaƴe ne jiro toon no waɗi ɓoggol kaaƴe ganna galle kaaƴe mawɗo no jiro toon saaha fof wooda hen ɓoccitiɗe ɗen ɗon noon e gravitation e planète uji ɗi kala hen to ɗo ɓuuri ɓadade e jirlogol ngol e ni woni no yanoya to no wawi yanoyde mars no wawi yanoyde jupiter no wawi yanoyde ga e aduna he no wawi yanoyde Vénus walla yanoya mercure walla wodata yanoye banggue goɗɗo walla yanoya dow lewru he e ko ɗen ɗon kaaƴe goni janoje ɗo ɗen mbiya koode cirtoje ɗeɗo koode cirtoje noon ɗeɗo kaaƴe ko ɗeɗo goni sababu maygol dinosaure uji ɗi ɗeɗo kulle yo ɗeɗo kulle ɗe maayi kono abboye duuɓi 66 millions d'années holko wariɗe e ina sikka ina ɗamina ndeɗo hayre ɓurde bonde nde woni ndeɗo hayre sirtore hoodere sirtore nde yani ko nokku no wiye hedde Yokohama e nder leydi Japon impact o to nde yannoɗo hawa ñalawma hannde sa yiya to yudde o e satellite aɗa wawi darde impact o jomum mayre to wonno ɗo e jomum mayre noon filtini gandanɗa hoorema kaaƴe goɗɗe ummi e mayre hewde ƴeeɗe janoyi banggue Amérique ɗeɗon janoyi gandanɗa hoorema ha diwan lewru ɗeɗon janoyi partout e globe he aduna he foof kilitine majje nan hen woni mbiyeten ɗo les météorites donc ndeɗo hayre sirtore woni oɗo météorite janɗo gandanɗa hoorema astéroïde janɗo e on ɗon nokku nden ko ɗeɗo kulle gonno kala to kullel wonno e dow aduna ne wurno en tini nguɗo joomu saabu impact o l'onde choc o dempeƴƴe e wulago ngo e ko nandi hen e cumu ngu no famɗita yottake aduna he foof wonti jeeyge e kulle kewɗe mayde e paati nder ndiyameje kewɗe mbaɗi vaporisé ummi e beeli muɗumen e gasi ɗon walla nguli wonti jeeyge e kulle kewɗe maayi kanje ɗe maayi kala ko maayano hen ɗum ɗo naati nder leydi to wawno suuɗade ha wasa hebde on ɗon bone kono won hen maayiri noon ni woni saha foof no yiye dinosaure uji ne ɗakki jiiya wonde ñiire no fota wonde 1 métre walla gandanɗa hoorema jiiya kullel no juuti ha fodde wonde 10 métre 15 métre 20 métre taw ko juutede kullel tawa guel mayiri noon e jiiya ƴiyeɗa ayana ɗeɗo ƴiye kam ɗeɗo ƴiye wona kullel gurguel dow aduna joni guel jeeyi ɗum e laddeji men e fo ɗum yitteno hen yimɓe mbatta hen hakkillaji jiiya wirgo ɗo joni ya fodde wonde 4 métre juutedi jiiya ɗo wuujo walla jiiya ɗo heeɗeɗe walla jiiya ɗo baccande ɗum ɗo ko baccande lingu kono noon ɗum ɗo mawniri lingu saabu baccande nde hoorem no ɓuuri lingu mawnude yo ɗum ɗo woni ɗeɗo kulle dinosaure en ɓurnoɗo nden on ɗon saaha yo donc ni woni ndeɗo hayre nde yani nde nguliyeki addi caɗele aduna he ni woni cuurki ummi woni duule ummi woni hendu ummi e suddi aduna ngo wirni ɗum e nangue pendant duuɓi fodde wonde duuɓi 30 ha duuɓi 25 e aduna ngo yiyani nangue e ɓuuɓol heewe aduna he no feewi e leɗɗe ɗe koye kuɗi ɗi gone mayde e ko yiyata nangue foof ina ha simaya ɗum hen faati nder leydi e kulle ɓurɗe famɗude ɗe ɗen ɗon kañumen mbawi wurde e wonde e nder gasɗe e woni kulle no goodi no mbawi wadde hibernation jooɗo lebbi tawa ñamani walla ko nandi hen walla tawa no ñaama ɓakke e ɗo nguuroy toon ko wayno liɗɗi ene kulle goɗɗe e ko heddino nder ndiyam ko wawi heddade ndiyam ko wawi wurde nder ndiyam ko wawi hen wurde ko wawa wurde nder ndiyam ko ɗum wonti ko dañi hen sens ko wuuri dow ndiɗo leydi
may ngarɗo gadden photoje ɗe no ɗe jiitirani e le planétologue en no battiɗe ha ɗe mbayno ɗe mbano ni won hen ni ko mbaɗa koye musée ji no jiitira noon tan itte noon ƴiye ɗe no goniri noon nawe nokku musée to ɗum renate e ƴiye ɗe jokkodiri e holliri no wano ni tan no woniri noon taw ko noon tigui wano taw ƴiye mum tigui woni ɗon yo ɗeɗo kulle biteɗe dinosaure en mawɗe eɗen mbaɗi des carnivores des herbivores ɗe mbaɗi gandanɗa hoorema diwoje eɗen mbaɗi beeyoje bo diwoje woni beeyoje eɗen mbaɗi gonoje e nder ndiyam eɗen mbaɗi laadoje eɗen mbaɗi taktake jaaroje koyɗe nayyi koyɗe ɗiɗi eɗen mbaɗi kala dendagal hono kullel gurguel hannde foof e guila e ha yetti neɗɗo koyɗe ɗiɗi ha koyɗe nayyi e ko nandina koyɗe temedere walla ujunere yo donc surtout ko kulle ne mbaɗi baaɗe noon yo donc surtout ko ɗeɗo kulle e ni woni maygol majje kanje ɗeɗo kulle mbiɗen il y a 66 millions d'années ɗe peeñi noon kono abboye e temeɗe ɗiɗi e capanɗe 2 millions hitande koɗe peeñi kono noon ɗe guuri e on saaha ha ɗo e duuɓi temedde duuɓi capanɗe jeegom million hitande ɗe majji kanje ɗeɗo kulle ewa neɗɗo noon ɓoygol muɗum e ka waɗi datation woni homo habilis ko duuɓi million ngaji ɗiɗi e joni noon homo sapiens woni homo oɗo mbaɗono men oɗo ni oɗo ko 300 000 woni duuɓi temed tati ujunere e ko oɗo woni ko yiita tan homo sapiens mbaɗono men woni ƴiye makko ɓurɗo ɓoyde e partout to yiila e aduna he yiita tan ko homo sapiens ɓurani e 300 millions 300 000 ans woni duuɓi temedde tati ujunere yo donc surtout ko oɗo omo woni neɗɗo mo gonɗen o woni omo woni om ɗum koye ɗemgal grec wanda latin walla grec woni om so wiyama omo tan woni neɗɗo yo donc surtout ko e neɗɗo kon oɗo saaha kañum ko ɗo jaratene muɗum ko ɗo ɗeɗo kulle jarata e joni noon ni woni e o joni noon juuti mi sikki en jokkitama fof mbaɗenmo e yo goto yo woni mbiɗen ɗeɗo kulle e oɗo météorite oɗo catastrophe e janɗo e majje e woni ɗeɗo kulle e ko ɗum ko kiite beeyoje e dow ngoɗo weeyo woni ɗeɗo kode sirtoje e seɗen teski hono wotere mere ne haale ko ɓooyani ko ne wiye Apophis ko inde scientifique en dokki ndeɗo hayre Apophis ko e goto e allaji fir'auniyankoje woni Allah duppowo Allah jeyge Allah joftotoɗo Allah vengeance woni Allah gandanɗa hoorema baɗowo e kala dendagal lefte e neɗɗo foti leftede e mbaadi gonɗingol fir'auna en ɓen ɗon e ni woni on ɗon Allah maɓɓe woni biyete noddiraɗo Allah woni Apophis woni ndeɗo hayre yirlotode e nder yirlo e weeye woɗɗungo ko nden arafade ga e diwan men he woni 2029 ina ɗaminama nde wirtoɗo to aduna ɗo to woɗɗani fodde wonde gandanɗa hoorema 35 000 kilomètres hakkude meɗen lewru nde rewata e o joni noon e kadi ene waɗi probabilité ene wiyema nde yanɗo e aduna so nde yani ɗo kayre ɓurata bonde ko dinosaure ɗi bonnanano ko woni hayre yannode dinosaure nde e impact muɗum so tawi kayre ndeɗo Apophis nde yani aduna o kayre ko dinosaure en mayno ko gaynno ko aduna ngo fof tinno caɗele duuɓi capanɗe ko kayre ɓurata bonnude ko heewi ɗon wan noon e nden ko kulle tan e kuuɗi wodno kono oɗo saaha hannde yimɓe no ngoodi e produit ji goɗɗi yimɓe ko fewni no ngoodi ɗum no wawi leptude saabu no woodi bomboje nucléaire no mbaɗa e aduna heen ina woodi produit chimique mbaɗaɗi stocké ina woodi dendagal boneji ɗi neɗɗo fewni hannde nana waɗi ɗum stocké no fewi ɗum so ɗum sumi ɓe taw cumu mawnude nden ɗum ɗon wodano kono hannde so tawi aduna ngo wontino jogori huɓɓude e kanko fof e walla ko feccere maggo so renaki ɗum iwrito ɗe oɗo bone heedi to e bonande ɓe to ko mawnude saabu so tawi wiyama joni mande yana hedde diwan Russie en walla nde bone mere yetto toon Russie ne jogui des ogives nucléaire mo gandanɗa hoorema so nde huɓɓima nde ma ɓuur kadi bonde laabi tati kono addi ko Amérique ko noon leyɗele goɗɗe ɗe ko noon donc firti ko e oɗo Apophis so tawi o yaniɗo donc ko pecce tati darga woni ɗon darga joni sa fecci ɗum laabi nayyi hen pecce tati ɗe wonta darga peccel gonguel ngel heddo ay ɗum ne firti ko dinosaure en kañumen no mayde muɗum wonno ko pecce tati pecce nayyi darga fecceno e kulle ɗen ɗon e joni noon hen pecce tati darga darari ɗumen yo donc firti ko wuuri hen ko woni seeɗa woni tataɓel ngel wuuri firti ko ɗe e tati fof jeehi nayyi ɓelngel battingel ngel wuuri yo donc eɗen ñaago jomiraɗo joom mbawɗe kanko reeni aduma ko watta no welani no welira e ndo welda fof no welda fof ne wawi wasa ɗo yande so tawi hoddirani so hoddiri kadi ko yananɗo ala yimɓe mbawi hen oɗo saha ngala e falo muɗum woni ngala falo muɗum falogol mum ko kaɓirɗe ne moƴƴine gam ñande wonde so yiya ɗo e duuɓi garoji so tawi en jiihodere sittore ne fayi aduna men he guila e lebbi walla balɗe yottaki ko nandi hen mbawen ɗum falade pelluyen ɗum dow yanoya nokkuji goɗɗiɗi wona aduna men he tawa yottaki men ɗo enen ɗo e ngoɗo aduna e yo ko ɗum wonno hande chronique meɗen ko fate ɗeɗo kulle biyeteɗe dinosaure ne waɗi hen gonoje ndiyam ma en ko lir photo waɗi ɗeno ɗe mbade neɗɗo mawnugol won hen ko carnivore ñamata tan ko tew ko congoje e ke dow leydi jahanno
won hen kañumen ko mawɗe kadi goɗɗe towɗe kono noon ɗen ɗon kadi ko huuɗo tan ñamanno e leɗɗe kañumen hono no kulle hannde ɗe godirni e nagge e ñiiwa e gandanɗa hoore ma e ngeloba e jabala en ɗum ɗo e ko herbivore ñamata ko huuɗo e o rawandu ladde en boyi en gandanɗa hoore ma fowru en ɗum ɗo kañum ko songata ñamata gandanɗa hoore ma ko tew yo ko noon kanjine ɗe mbano ɗum noon bandiraɓe on calminama beltanama ɗum ɗo wonno chronique meɗen ñalawma hannde